Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moneroɓe indu jayndele moɗon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi weltare huccide moɗo oɗo subaka aljuma ko widon tan aljuma moƴƴo malaɗo goto foof salminama inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jijjitaka hay lawol gotol nono calmine juurama bertama juuɗe gam dañde duwaw yo Allah waɗanen jaam ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbaɗima Aissata a salminama no fewi a ñaganama Allah moƴƴere mata yarani café subaka mi suwato waɗa dande holliri ɗum mbaɗa feere jara café mi toñani noon hande caatu walo fewdani café mi toñani noon komi namdiɗo mboɗo heddiɗo kiddinomi ha joni noon a salmitama en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder kame caggal leydi eɗen mbiyaɓe aljuma moƴƴo malaɗa hayso tawi hande a yejjiti mboɗo andi kullol ngol koko jagguma eyyi mbeɗa andi ɗo joni kullol ngol ko an ɓuuri jaggude saabu hande mi yejjita hande a yejjitani a wi aljuma moƴƴo malaɗa Amadou a wiyani noon de kullol ngol ma yeɓoɓe cettomen hande wadde mi nanani ala ko mbawi mi nanani ɗon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude Aissata hande tan ko toɓɓere wotere wonde ala woni ko laygol rafi biteɗo coronavirus haysono tawi hande wonko hesɗi e nder leydi men Sénégal noon tigui Amadou hande ko quotidien udditatama jayde wi ko oɗo rafi biteɗo covid-19 ne wayno tan oɗo saaha holitama kala ko fati e banggue hono frontiére ji leydi men Sénégal to banggue less dow hani e ndiyam oɗo saaha uddama ɗum ɗon noon jayde wi tan heddi ko haare nderi woni tan bataille à huis clos no jayde windiri holtama noon wonde ko tolni yimɓe ɗiɗo kañumen kadi ina wayno gandama hanki ina gondi e oɗon rafi tato kadi tawi ko safretonoɓe kañumen ni celli e oɗo rafi jagorɗo noon tambiɗo gueɗe cella gueɗe ha joni nder leydi Sénégal kam e ndenka holliti wonde kay kala ko fati e banggue juma uddama tigui e oɗo aljuma hande tawi noon ko jumaji dendagal gondiɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar laamu ngu noon oɗo saaha ina jaɓɓal gam hebde ko tolni 64 milliards e kalis CFA beele kay wawde habde o rafi biteɗo coronavirus ɓeɓe ganduɗa noon ko jayendeji leydi ɗi oɗo saaha yidde munen tan ko wayno ballede ha kay kañumen mbawa habde oɗo rafi no hannirta ni jayde les échos jayde nden ɗon ne wayno arti koko yetti e pillital ngal ganduɗa laamu leydi Sénégal ƴetti oɗo saaha gam noon habde tigui e laygol oɗo rafi biteɗo coronavirus ɗo e nder leydi men Sénégal kala ko fati e banggue juma ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ma udde e oɗo ñalawma hande ɗum ɗon noon woni ko jayde arti kono kadi nde arti e nder nderi ko fati e banggue page 2 ha 7 Masalikul Jinan kañumne holliti wonde yadani e guddugol ɗiɗon jumaji kono tan maɓe ƴettu ha joni ko fati e banggue palorɗe beele kay o rafi ina wasa layde toon to Masalikul Jinan kono tan gouverneur de Dakar kañumne kadi yadani hen so wiide wonde kala mo ɗoftaki ndeɗo kala mo ɗoftaki ko fawa ko ina wayno kay ene wawi junggo fawe e dow muɗum tato ɓe ganduɗa kay ko wondunoɓe oɗo rafi celli ɗiɗo hesɓe gandama ina gondi hen ɗum ɗon noon tawi kadi ɓen ɗon gummori ko toon to caggal leydi holtama noon ko tolni 33 e oɗo saaha nana tigui goni e safrede e nder cafrirɗe leydi men Sénégal e nder hen noon ɓeɓe ganduɗa ko modou en ɗiɗo woni ɗanniyankoɓe ummoriɓe to Espagne ina garta to Touba kañumen kala jaltinama galleji munen mbaɗama e kawuji isolement jayde le soleil jayde guendiri nde ina wayno ari koye haare gam haɓade o rafi coronavirus o saaha noon holtam wonde kay ko won eɓɓore waɗade tawi noon ko 64 milliards e halis meɗen CFA ɗum ɗon noon jayde wi noon ha joni ko fati e banggue oɗo fond mbo laamu ngu darni kay ko kañum wondude kadi ha joni e partenaire uji muɗum woni ɓe wallodirta kala e saha to banggue golle holtam noon wonde ɗum ɗon foof e wade noon coronavirus ma kay accuɗo o tas baɗɗo fayida so tawi noon koto banggue ko wiyete hono taux de croissance woni tan ko fati e banggue ƴellitugol leydi ndi ma usto ko tolni e go piccal joyyi e nder temedere kala holtam noon wonde yimɓe ɗiɗo kadi gandama ina gondi e oɗo rafi tato celli ɗum ko hanki ɓayyina tawi noon ko jagorɗo tambiɗe cellal ɓalli kam tigui sakti ɗum kono kadi frontiére ji leydi ndi to banggue dow uddama tigui tawi noon ma uddirtoye walla mbiyen uddama ha ɗo e sappo e jeeɗiɗi lewru avril fandu darade gouverneur de Dakar kañum tigui yamiri wonde kala ko fati e banggue hono juma ɗo e Dakar yo udde
ko l'observateur adi jayde groupe Futurs Médias nde ne wayno kañum ne arte koye konnguli ɗi ganduɗa ɗi haali ɗum biteɗo Aloyso Wali Diouf mo ganduɗa kam woni directeur de cabinet mo ganduɗa ko jagorɗo tambiɗo hono cellal ɓaali leydi men Sénégal kono kadi kam jogui konngol ummade e ngal ɗon jagorgal kono kadi ha teng to banggue cellule mo ganduɗa o ko riposte woni tan ko fate banggue haɓade o rafi coronavirus o suuti konngol noon so wiide wonde oɗo saaha kay ina joga ha joni fartange ɗo e balɗe sappo ha sappo e joyyi ene wawi tigui heɓede e leydi ndi no wayno o saɓora tigui to banggue o rafi biteɗo coronavirus kono kadi o holliti wonde o arti koko yimɓe gone haalde oɗo saaha so wiide wonde laamu ngu ina kay woni e sudde yoga e gueɗe banggue leydi Sénégal o wiide makko noon ɓe ngala kay hay intérêt goto so sudde ɓiɓe leydi ndi kala ko fate oɗo rafi kono ɗum ko biteɗo professeur Mactar Camara suuten konngudi on ɗon e ko fanniyanke to banggue virus woni virologue e wiide makko noon oɗo saaha kay hay neɗɗo goto manam ala foof to holliri wonde neɗɗo ina wonda e rafi o sella kono kadi wasa ɗum ƴettidde e wiide makko noon ina gasa neɗɗo wonda e on ɗon rafi ha haljita e on tuma kadi wawa heɓtude on ɗon rafi kono ɗum ko noon jayde suuɓi kadi ha joni ko artude e ɓooje moɗɗe ganduɗa e laamu ngu darni ɗum ɗo ko adi o rafi so wiide wonde ko terre e BRT e stade olympique oɗo saaha kala covid 19 ne wayno darni kala ko fate banggue chantier ji mawɗi ɗi laamu ngu umminno e leydi ndi vox populi nden ɗon jayde ne wayno ari koye konnguɗi Mimi Touré mo ganduɗa kam woni hooreje CSE woni conseil économique social et environnemental o ari noon ko fate banggue hono coronavirus kono kadi e battane muɗum e wiide makko noon alay saago yimɓeɓe kay gacci en hakkille no fewi saabu oɗo saaha gonaɗo ko hunde nde kay ina hulɓini no fewi e wiide makko noon yo yimɓeɓe kala ɗofto kala ko haaɗa kono kadi mbaɗa kala ko yamira beele oɗo rafi ina wawa folede no hannirta ni e nder hen noon ina tawe ko fate banggue ha joni haare gam coronavirus mo ganduɗa ko Amadou Hod jagorɗo tambini kala ko fate banggue hono koppareje e gueɗe baɗe noon holliti wonde laamu ngu ma yaltin ko tolni e 54 milliards e halis CFA gam kay ina wayno fabade kala ko fate banggue faggudu leydi ndi ina tawe hen kadi guddugol dendagal jumaji tawteɗi ɗo e wuuro lamborgo ngo hono Dakar ko jayde enquête loski hande jayde enquête e losku muɗum hande ay sata ko hunde ganduɗa nde ene hawni so wiyama laaɓal de ko ndiyam ɗum ɗon noon saabi oɗo saaha ene teska yogo e leyɗe nder Dakar ina kay mbiyen hay toɓɓere wotere simtata e robinaji munen woni no jirɗon ni e ngoɗo photo wongo e hello arwanigo e jayde enquête ɗen leɗe noon e wiide jayde ina hen ko fate banggue Parcelles Assainies nokku ɗo koɗɗa Fann Ok Ouakam Foire ko noon kadi e Yeumbeul Cité Soprim Guédiawaye e Thiès ɗiɗo nokkuji kala ɓesguji munen oɗo saaha ina kay gonde caɗele mawɗe gam hebde ndiyam saka laɓɓinde juuɗe munen ɗum ɗon noon nde namda joguiɓe kala ko fate banggue ndiyam leydi ndi hono SONES kam e SEN'EAU ɓe kolliti wonde kay ɓe goni ha joni koye golle gam fewnude kala ko fate banggue hono forage uji kewɗi e nder leydi ndi kono kadi tawi ene hen forage uji jeegom tawateɗi ɗo e nder wuuro lamorgo ngo hono Dakar Soprim naɓe tini ɗum tigui jayde stade ko ɗon guddirten roɓinde men jayde jeewoɗo subaka hande ɗum ɗon noon ko jowgol kala ko fate banggue hono championnat toon to Angleterre ha kay ñande 3 lewru avril fandu darade saabi noon jayde wi ko Ismaïla Sarr saaha kay ɗo wonno ɗo kay e wadde gueɗe mum mantinide ko ɗon ina wayno coronavirus yaɓɓi frein ko fate banggue o ɓiɗɗo Sénégal najo joom vitesse mantiniɗo ɗum ɗum noon ko caggal kay ha joni nde fuɗɗiri toon to Watford tawi ko caɗele kono kadi kayri mbarodi ndi ndi fuɗɗinoma tigui ha joni e yitude hoore mayri no hannirta ni ɗum ɗon noon ko caggal noon nde yowa ko fate banggue oɗo championnat addanimo tigui dartogol mantinigol e wiide jayde kono kadi jayde yillima toon to FC Barcelone nde wi tan ko oɗo saaha guila e nder terrain hani e nder kalirɗe walla caktirɗe hono médiaji ɗi ina wayno tan ha joni Messi e omo ganduɗa ko Griezmann hakkude mabɓe yarani hono no yiɗirani manam ene jiiɓi ha ɗo kalaten kono kadi jayde arti hol gonɗo walla mbiyen hol ɓurɗo mantinade toon to Angleterre ko fate banggue on ɗon championnat hollitama noon wonde koto banggue hono hakkude on ɗon championnat Mané Salah e Mahrez oɗo saaha ene tawe e top 10 woni tan fettoɓe sappo ɓurɓe mantinade e on ɗon championnat toon to dowla Angleterre ɗum ɗo wonno ko tongunoɗen roɓine men jayde jeewɗo subaka noon tigui Amadou ɗo kam keddotoɗen koko ɓuuri mantinati aduna o foof woni coronavirus e banggal men fait divers walla gueɗe rendo ko wadde tan kadi état
haalande yimɓe holɗo rafi o tolni e leydi ndi hanki nanama jagorde joguinde ko faye cellal ɓalle nder leydi meɗen addi konngudi muɗum e wiide tan ɗo joni kawuji mataw ko 87 ka joyoɓe noon celli 83 keddi hanki noon waɗi tatoɓe ganda kuti galleji mumen e joyoɓe ɗon tatoɓe ɗon ina jeeya hen bi cukalel dañnugel duuɓi ɗiɗi umminogel toon to Touba gel seɓori e kadi couple keɓnoɗo ɗum te ina yiyano toon to Guédiawaye couple oɗon ne kamɓe ɗiɗo joom galle e joom suudu muɗum kamɓene ɓe kuti galleji mabɓe Amadou noon ko hesɗi en woni kadi ko udda gam tan dañde yette kisal to banggue ko wayno voie maritime ɗiɗon banggueji uddama oɗo saaha gam tan naata yaltowo usto goɗɗum noon Amadou mi ƴewtidima ɗum de balɗe ina wonno goƴama woni bus uji ɗi tigi Aissata ko hunde ganduɗa nde ha hande en hedde e goƴa c'est vrai ko parti goto tan ƴetti décision woni banggue 3D hono Dakar Dem Dikk on ɗon gardiɗo hono Moussa Diop ne wayno ƴettina hen pelliti guila he canki so wiiri wonde ni il faut waɗa hen agent ji ɗi ganduɗa ɗi ina daro e damal ngal pour hadde yimɓeɓe ɓitodirde e nder hen kono kadi ƴettude mesure aji goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi ko soɗade sene joola e soɗade sene tello kono kadi to ɓuurɗo hulɓinade koto yimɓe jaggat ɗo woni jamɗe ɗe ɗum noon kadi holliti wonde ma ɗum lawƴi ha laaɓa ceer guila heccanki wonno bon ko mesure baɗɗo fayida kono kadi wadde rewde ɗum ha joofa ne moƴƴi ko heddi ko noon ko parti goɗɗo woni tataji ɗi ɗum kam ha joni ne woni koɗo wonno woni kono ene kadi car rapide ɗi koɗo wonno woni ha joni en eroto laamu ngu tan yooɓe jokku vraiment e hadde ɗum noon par ce que ko uddi ko juma Aissata ene foti uddude kala hunde par ce que ko nokku denterté ko nokku dental ha tenti kadi ko ɓuuri ko hen joni hulɓinade ko uddude ko yimɓe Aissata ko jeereji ɗi eɓe mbiya jumaji eɓe mbiya nokkuji goɗɗi eɓe mbiya goɗɗum kono jeereji ɗi ganduɗa ɗi hande goto foof nana yaaha ɗo huccidi foof nan ɗon woni gueɗe mbaɗi ɗon e jeeguɗi ɗi ɗum ɗonne kadi mbi sikki laamu ngu ne foti ittude hen mesure aji ɗi ganduɗa ɗi ina mbawa ha joni ustade hayso tawi wona uddude ha laaɓa saabu eɗen gandi en jettaki ɗon taw en jettaki ɗo jeereji en gudde en jettaki kadi aussi ko yimɓene kadi e yaltude kono kam yo pelliti ƴette hen ko ɓuuri ko hen labde ceer saabu oɗo rafi ene wayno mo yiitanaka safara taw ko rentade no layiri ko ɗum ɓuuri jojjude saabu rafi o wurata ko hakkude daaɓodiral yimɓe donc o wawa wurde tawi tawi o heɓani neɗɗo wadde so tawi yimɓeɓe ndeeci wonduɓe hen ɓe joñama en toppite ɓe gondani hen ɓe ndentima ina gasa laygol rafi o usto hono no wiiri hono haralleɓe men to banggue cellal ɓelle noon tigui Amadou kono e banggal jeereji ɗi Amadou won jeereji ganduɗa hande yangarta o ustima toon no fewi saabu jeere ganduɗa sa rewino ɗon jeyata ko yimɓe ha woro hande so tawi yimɓeɓe ustima hen ma fam yimɓeɓe paami rafi o koko foti doguede hande yete jeere mbawmi wiide ɗo yete ganduɗa kañum woni marché Gueule Tapée hande no hewirtuno yimɓe ni min ko ƴewtidimi ko woni guila rafi o fuɗɗi yimɓeɓe ussi hande yangarta oɗon banggue ina webti seeɗa kono Amadou Ba e banggal gongal banggal gartam kono kadi coggu yimɓeɓe beele so jeereji uddama hande eko way noon musata kadi e yimɓeɓe saabu aɗa andi hande wonɓe ganda ina jogui no jehiri cooda dugguli mumen gara nanna e nder galle mumen walla nanna e frigo ji mumen kono wonɓe ganda dooleji mumen hande tolnaki ɗon jettaki ɗon dañata ko dépense ñalawma par ñalawma ɗum ɗon noon so tawi neɗɗo o yete wattama hen kadi marché o uddama Amadou ngal ɗon banggal kadi ma mus ko wiyete tan oɗo rafi yo Allah yaw riwande en ɗum saabu ko rafi mo ganduɗa ina muusa no fewite ina teddi e leyɗele baade no leyɗele meɗen ene woodi ko waɗi foof ko artude jeereɗi ɗi yiide wonde ko yimɓe ɓe paami responsabilité o wona laamu ngu mais responsable neɗɗo foti wonde ƴettude pellital hoore muɗum anda kadi aussi hono danger woni caɗele kulhuli e caɗele gonɗe e oɗo rafi donc en paami wadde Sénégal naaɓe eɓene puɗɗo famde ƴettande hoore mum responsabilité ɓuuri ko adi laamu ina
ina yamirma par ce que so tawi laamu haali wiyata ko alay sago ma wona donc alay sago noon kalto ari hamnima te kadi ko enen ballete manam ko population o wallete ɗum ko goo ɗiɗi artude e banggue manam hadde yogo e gueɗe jeeguji e cogguji yaltude e gueɗe mbaɗe noon eɗen gandi kala e saaha so ɗum waɗi hay leyɗele ɗe ganduɗa ene jogui doole eɗum jibina caɗele mawɗe no fewi ɗum jibini aussi caɗele ni ɗo ɗo kalten ɗo kono noon en ngala ko wiyete ko hono choix alay saago ko noon wawata yarude kono kam ma muus ma mettu ma hamno eɓe ganduɗa ɓe so tawi dawani pour gotto walla kirto ko ɗum probléme kono noon mataw ko rafi o ardiri noon no mbiɗani tan ko ñagade Allah woto ɗum juut en tout cas woto ɗum juut kono wasata juutnu ɗum kadi aussi koma metta nde weela yimɓe il faut ɓe tina muuseki pour haɓade rafi o e on toon so rafi o yalti ɗo ha laaɓi yimɓe dutto hono no gonirno hanki e hecci hanki noon tigui Amadou ko ɗon uddirɗen damal meɗen walla mbiyen ko ɗon ruɓɓindu jayndeli meɗen haɗata hande subaka oɗo ko wiide tan yo Allah waɗan en jaam wiide on kadi aljuma moƴƴo malaɗo kono yo Allah duncanen oɗo rafi duncana ɗum aduna o foof ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banam gorko Amadou Moussa Anne thiatou walo walla mbiyen Mansour Sow heɗanno ene banggal caméra o ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi